Bandiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe ayaw men habridde hono Soogi TV, kala to ngonɗon eno ngonirɗon ɗo e leydi men Sénégal, haa ni to caggal leydi Sénégal. Goote mon fof min calminii ɗum, min njuurima ɗum. Musidɓe tedduɓe, en ngattii e jamma hannde o e ndeer yeewtere men nde mbiyeten humpito amen. Yeewtere men humpito amen e ñalawma hannde o bismiɗen ɗo ko gooto e mawɓe men moƴƴuɓe, mo ngannduɗaa ko ɗanniyanke golluɗo gollitiiɗɗi kadi ne e ndeer ɗanngal daarorgal kadi ne e ndeer Wuro Soogi, e ndeer diiwaan Matam walla Afrique o fof no diiduri. Holi on mawɗo ko Abou Moussa Dembele, ɓurɗo anndireede Abou Mbumba, ɗo ene te cuuɗi men Wuro Soogi. Hannde ko kanko woni koɗo yewtere men humpiɗa men. Ɗum noon Abou Dembele, Baba Abou, min dokkuma calmodira e banndiraaɓe. Bisimillahi, mi yettii Allah, mi yettii on onon arduɓe, kadi miɗo jogii mbelem e jooɗaade mon yiɓe yettiiɓe alhaali Wuro Soogi ko ɓenni. Mi salminii Wuro Soogi naaɓe ɗo waawi wonde fof, gila heen gonɗo ɗo e wuro e wonɓe ladde, e kala ɗo TV o ɗo Soogi TV o waawi yettaade, kala mone yeeɓa e ɗum ɗo télévision Soogi Wuro Soogi o, mi salminii ɗum innde muɗum e yettoode mum. Musidɓe tedduɓe, siftini ɗoon e jonnde nde on mo ngannduɗaa ko Daouda Hammé Guisé, mawnum Demba Guisé toon to Ndenndoori, ko musiɗɗo makko. Allah arii hawridini ɗum e ndeer jonnde nde, maa en ngaroy e makko. Ko hon noon kadi en calminii musiɗɗo men Ismaïl Dembel toon to France, eɗen nganndi omo weltoo e ndee ɗoo jonnde, ndaata ɗo jinnaaɗo makko tedduɗo hono Abou Moussa Dembele. Kanko Abou Moussa Dembele, eɗen nganndi o yii aduna ko 1936, ɗo e neti e cuuɗi men Wuro Soogi. O fuɗɗii wattude yahde Dakaru ko e 1951, sahaa noon wonnoo tan ko yahde no sukaaɓe keewi yaarude e duuɓi men gadani ni, o yaha won toon dumunna o arta. Caggal mum 1958 ko ndeen tigi o fuɗɗii ɗanngal makko goonga e goonga. O yehii noon leyɗele keewɗo, o yilliima e mumen haa teeŋti toon to leydi Burundi, so wiyetee Bujumbura. E kadi ne kanko Abou Moussa Dembele ene wayno gila 12 septembre 1992, ko kanko woni consul honoraire du Sénégal to Bujumbura. Ɗum noon njooddiɗen ɗo koye mo mbaawɗen yewtiti tigi rigi ɗanngal. Kono ko adii ɗum Baba Abou, njiiɗa aduna ko 1936, ɗo enete e Wuro Soogi. Min njiɗno anndude on sahaa ne njibino ɗon, hole almeɓe mo kawrun ɗon en laami Wuro Soogi, e kadi ne on sahaa nguurdam men holno tawirun ɗon, jinnaaɓe koddigal ngal nguurdam ɗon holno tawirun ɗon ɗum on sahaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah mon fils monsieur Sow beltima sanne 1936 min mbi aduna, min teskitii e tubaako amen, min tawi ne laami Wuro Soogi ko Elimane Boka, kanko wonno chef de village tan, momin teskitii mumen momin kaw. O laamimo Wuro Soogi koye laamu makko, ene wayi minen koye laamu makko min njiminat, so reñti ɗum min mam tan koye laamu makko haa 1950 nde bannge Elimane Boka heɓata laamu ngoo jiminen. Alors on saha ɓe mbiirumaami ni Wuro Soogi ko kumgol ko gootol tan, kala galle, kala galle ene jogii mawɗo tan gardiiɗo leñol, kanko gardiiɗo leñol ngol so haali tan kumgol ko gootol wiyeɗen ko ɓaadi kaari haali tan gasi. On saa Wuro Soogi ɓe cuɓaa ko amen alaa ko neɗɗo jeyi hay ndeer galle noon, babba maa ko aani banndeen ndenni,
kuccuma ko aani bandi en ndin nayi mani kadi so ɓirama ko ɓira fof aani bandi en ndin cukalel so tawi ɗo hawra fof kala ko bammane faway ma sehil bamma walla koddi moɗon ɓay fawde dow ma sa waɗi kadi ko hawrani so tawi a memama to a memama e nder wuri a fiyama to wuri to artiɗo galto aɗa waya bamma ɓeydante biyata wonde sa yi aɗa fiya mbaɗa koko ha sa hanoni watta nden wursoji minen hande mi wiya wursoji no heeɗi kono minen min cikki wursoji ngel noko nden nde anɗam reena nde hunde fof renda kala ko heeɓe ko heeɓa kala kone heeɓe ko wursoji fof heeɓa kala kone fecce wursoji fof fecca alors minen ko gonga hande wursoɗo hande jamanu o way waɗɗima han kadi beelemo o yaaji kono noon enɗam ɗam ɗumɗon yewde nden nden ɓurno wonde fayida to banggal serende noon ɗum kawre serende hewɓe kawre ceerno fa wurende woni ɗo almami kawre ceerno alhaji donde sehinde woni ɗo almami ceerno mamadou o alpha nde woni ɗo almami ceerno moussa rake nde woni ɗo almiñeɓe ɗum kawre olmeɓe hewɓe kono hawde e jom wuro yeɗe ɗo ko chef du village ko élément goto mo kawri ha 1950 ɗo bangge heɓata laamu ngol jom wuro ne wayno ko 1958 jaltuɗa Wourossogui tan taw ko ɗanngal yaade kono yimɓeɓe foof ɗannorto ni yaade gaam faggitoyaade dañal neɗɗo foof noon jaltuɗo galle bamum en ɗanno taw ɗon ko yaltin ɗum taw ɗon ko ittuɗum e galle bamum yidde yaade ɗannade on saaha min jinno anndude Baba Moussa hol Baba Abou on saaha holko duññoma e yidde ɗannade c'est par ce que guiƴen fof nana ɗanno walla kiram walla ko kiram walla ko holko duññoma on saaha yidde yaade ɗannade bon ɗiyam mi weltima mi haalanima ɗanngal amen d'abord premier ɗanngal premier ngal sukaaɓe ene nana Dakar par la curiosité goto fof jiɗi yiide Dakar on saaha auto ji ngala nden auto ji ngala ɗo e Dakar aɗa jooɗo dumunna yiyanoto gat min premier tam ni jaami Dakar nde mi jomni transport ko 600 francs temedere bu nogas jomni ɗiɗo ɓolam ne jahatmi mi haalanima min jeeyi ɗo koye koyeɓe min mbaɗi ɗo e ɗingeri ko balɗe nayyi ñade joyeɓe nde min jetti min jetti subaka law min nanndi premier wonɓe jaadunomi nan ɗo wuro hen Yaya Siré ja minen no no mamma noon wetno Hammoy Frére e Moussa Baylin e Kunna yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum e Mamoudou Dabel minen gummodiɗo subaka min piiɗo ɗoɗa men ha lingeyi min mbaɗi ko balɗe nayi ñande joyɓe min jetti lingel min nanndi premier on saaha somin jehi Dakar gona min mbawa liggade kono noon yiide Dakar nde tan min ganda Dakar ne sifori on saaha sukane weltolo ɗum mi haalanima premier voyage o ko noon deuxiéme voyage o ko noon liggey o noon sa nani neɗɗo aɗa yalta aɗa ɗanno aɗa naata e ladde ko woni objectif mo jogiɗa Wourossogui no wayi joni ni wonani wano wonani Wourossogui wano sa yi Wourossogui wayi hande ɗo wayi ni ko ɗanngal ko ɗanngal wayi noon o noon objectif noon addunno min jaltude 1958 nden mi liggude d' abord ko iɗi 1958 mi liggima Dakar e hotelaji kewɗi aɗa anndi afo galle kala ko tawa omo golla sukaɓeɓe so gari ko hen tan dawata Wourossogui nden nanno ɗum ko boyiyagal kala Wourossogui naji ɗanniɗo fee tan koye boyiyagal ƴewa tan kono mawɓeɓe mbaɗo ni tan ko ɗon wiyata mi liggima e hotelaji kewɗi caggal mum 1958 mino Yaya Siré Dia o e Mamadou Cham mellede yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum e ɗiɗi si yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum min gummi Dakar min pay Kodowa min gummi Kodowa certain temps min goppumi boyiyagal nanmi e yeyde montumiki faami wuuro woto nana
Côte d'Ivoire ni a coupé tam ton demiel o demiel gourdo o demiel ja e mama takko amma ci sumari bubu haruna bubu jawal tawmi ton yaro batti en bañ passion baba adamel ko furbi en alaji gamo tafsir en en bañ passion ngi min ngey don montu ko juuti Allah kadi itime dum nani ni e ligue kadi ani segala 1959 et 61 Ayi kono ele mbattinda ko Bujumbura 12 de septembre 1992 mbadeda consul honoraire du Sénégal ko Bujumbura ele ko laam abjuk wonno holno kibirda ngal don teddungal ko idi dum ne ngarmi Congo ni wonno yi en nokku to yete Mbusimaayi Bujumbura c'est une zone minière, c'est-à-dire que le cadre, le cadre de la CFE. Nous venons d'être président de la communauté sénégalaise pendant 4 ans. Quel est mon niveau sénégalais? Nous venons d'être de Bujumbura comme ça. Ça a été en 1936. Et nous venons d'être en 1962, 63, 64, 65. Nous venons président de la communauté. On s'en est en 30 ans. Maintenant, Allah plus si comme confiance de l'air. Les Kiptini comme avec le président de la communauté sénégalaise. Il y a des gens qui ont été wiya wallahi am dembel ko haliko ko gongo so telephone on walla so yewti de goddo ma wi wonde o do de al an ko haliko ko gongo mi woni president de la communauté sénégalaise won lamdo goto won lamdo wonno bi tonbe kono moy ciombe en so tawi hala ari hakku sénégal hala sénégalien ari ko min darto ko min haliko mi woni dum ha Allah itti ton artin de ndutim Allah nabi ni jambi ni boyani jambi ba ni burundi de jetim Bujumbura aussi ni woni ton secrétaire général de la communauté sénégalaise hakki hitane wal bidi be madim ke encore président de la communauté wono ngor no ni ndet kongo ni e ndet do délégation haji sénégal ne ngarato lambe be ne ngarato e ben diyam ni de jappol ni de dousade be keptini me dowdum Nous avons dit le 12 septembre 1992, Abdou Diouf m'a mis un concile en vers du Sénégal au Burundi. Ça fait bien 24 ans. Voilà, pour nous qui est Burundi. Et du tout, Nden, 12 septembre 1992, à Odo Nyalaw Mongonden, au Kankouni, concile en vers du Sénégal au Bujumbura. Mindino, Gartinaen, Koto Bangi, Yontomono, on Kouri et Djama. Onon Allah wadi yontumono a baba yeren onon fof on kouri e gollal jama min jinno gartana en tan gollal jama on saha holno kewon don gollorade dum e kadine hol cedele de nonda odon teskuduno dum tigrigi e der gollal jama ngal wala bom cedele teskudo don tigrigi e der dangal modo ay no mi mami sa neddo dangal wadi ko soplaaji dangal wadi ko tampo ne ko sa dum mo en nokko ala fay nokko a andalu pala ala sokla na nokko dangal foko non ci fudi kaaji liggey jama so tawi neddo ne liggo ko hada ka yamiraka ala ni jiddi jemu ko tiawu doggol dogdi e renade e sornade ala ni fonno woni hen
jama meedani wadde autorisé yo ni ngollu ko wadde autorisé yo gollu ko e yantube hen be ni badaka autorisé de buri hewdi minen non minen min janti ko ko be jamira ko yo gollu be ko dum wadi difficulté mudum neddo wawa haldi e problème ay ni heewi en heewi en heewi cadele ci neddo wi wonde tan en haala cadele be hawri dum walla ko yiye dum ko do kiri tan wawa ko hol tan cadele be teskida fodde an dum mun dal galma alhamdulillah Allah wadi hen uditare wadi hen yaajende kono yaajene kadi e foftere e danyal e cedele gondi to bangi amel min yonto ameno hamin ba famdu dum ba abu hol cedel burda teskare der ngurnam dangal ma e cedele non mbidum ma min nani ni fat so tawi Allah ray leydi ay amira ka yalla leydi kadi to kala nyaago wiisa no natirda kadi Allah jogi Allah jogi pellital ka nato o leydi ndi haɗa mo nadde leydi ka kono noon an an kadi destination maɗa an kadi e wiis ɗon kadi an hakkille ma koto leydi o tan woni ndewata koye frontiére uji ndewata koye ladde a ɗaccat ha jamma to yimɓe lellotoɗo yeehi ha woni hedde 1 heure walla 2 heures du matin kaftoɗa jaaha haɗo poɗɗa dara e tellade oto ɗo jaaha hakke kiloji sappo taw koye nder ladde aɗa simba jalta ngol ɗo gawol naata ngol gawol ɗum waɗi difficulté ɗum ko ne wawi heftade mo hen won heftete won yimɓe heɓoɓe hen caɗele min noon alhamdulillah rabbil alamin Allah mi heɓani hen caɗele ɗum ko yettere Allah joni noon ko to banggue ɗangal yonto mono ene jeeya e yontaji gadiɗi ɗarnade ɗo wayneti e nder Wourossogui min jinno andude ko onon ɗangal mongal hol révolution mbo addi e wuuro ngo hol ɓamtare ngal nde ganduɗa hande o ene wiya ko ɗangal mongal jibini ɗum ɗangal mon holko jibinani wuuro ngo o alhamdulillahi monsieur Sow minen nous avons fait le sauval de 2 générations min kawre Wourossogui hanki min kawre Wourossogui hanki ko minen pelle amen de min gummi tan min gummuti koye courage min gummuti koye courage Wourossogui waɗi développement Wourossogui ɓoyani no fewi koye sa amen tan hawri koye saha amen tan hawri koye saha amen tan hawri minen nde min ɗannade nde Wourossogui ɗo garɗa fof tawata ko huɓere kondi wawi wonde foof ko huɓere leydi walla suudu ndu tawa ko tiba galleji ɗi galle fof tawa ɓurɗo yoode e galleji ko mbaɗɗo sange aɗa andi kodi sange tugaji som dendinama tawa koccal ala hen ɗum wani sange sa ɗum ɓuuri yoode kono minen Wourossogui waɗi développé koye saha amen Wourossogui mbaadi kesiri naati Wourossogui minen koye saha amen koye ɗanngal amen mbaadi Wourossogui adi way ɗum kam je n'ai pas peur de le dire koye saha amen Allah addi waylude Allah waylu Wourossogui minen koye saha amen ɗanngal amen ngal jibini ko heewi ngal jibini développement Wourossogui ngal jibini kiram goto fof yiɗi waɗde so ɗaɗi andi ay développement ko kiram mi arimi tawi ɗo mayiɗo huɓere en gra kira mbiya nde ɗo huɓere nde Abou mayiɗo ri min mi walla étage wala étage ayi ɗum woni développement ɗum woni kiram woni développement fof ko kiram minen kala sujami mbi gaddi kiram e wuuro he gaddi développement oɗo ɗum woni révolution amen
nono jamanu yahata ko ina waylo sa jeewi yontaaji mondi on saha zamanu ko wurndo no e duubi mondi hande a tawat ko bibbe modon e tanraabe modon lumti woni dangal ngal manam ko kanyum en hande jahata en battiyaade en danno a tawama dangal hanki a tawama dangal hande min jon jinno andul ko edo danle didi didi do chevalier di ko nda hawri hol ceerigu majji e hol ko woni yende ma kati e dangal hande e bo dangal hanki ngal hunde foko ne wadai aduna fuddoto mene min kuddi suka be ngari ene defte e defte koy dane woten fof ene yida batte ko bamu bannoko non seulement batte ko bamu bannoko ene yida batte ko buri ko bamu bannoko dum woni hande objectif suka be hande be kon alhamdulillah kam suka be e be poti yettude Allah hande développement o mobe hande ko be malado jiro ko te mabbe tinni do fof ma Allah wal dum ngati ko burno ko burno ko burno problème burno do tiddi do wuri fof Allah newni dum koy sara koy sahajam den enen ngalanu ndiyam ande rubinaaji bayli wonon sol ndiyam sol kalanam hande ko ko bundu tek yimbe joganno so yeyi ha bundu do hori wode joldo wona e aftade channel ngal handi yam ara on baata famdi dum kon non ko non wano bundu tek wondi sar baamul ndu ko ndun wursogi jogi no so tawi ndiyam manki ma wode joldo asto yibbe bulno handi yam ara kadi mbala bale joga kon non pa on kawrani dum ay Allah addi mojjere addi ko onon kon jiddi jiddi be kon jiddi jiddi kon jiddi sens onon wuro meden waabe hande dalmulle de ko kal hande dangal hande ngal kadi aussi en wadi hande importance parce que den ay aduno ko mo wadde wagli tan parce que ay France hande gollo de France be fof yettibe Allah adan yibbe men ndiano France ha bayno leydi kono be bayani no hande be suga be bayto hande ni nden yibbe meden ndiabbe den gonna no France so ngumi mo ton so ngarti tan ko ngarti ala ko heddini dum en ton ala ko nuldide ala ko yewoti ton hay batti ngala so ngarti tan ko ngarti hande alhamdulillah rabbil alamin suga be ben danno kala liggidi ton en certain temps so akini heba retraite ay aduna wakli tabu la ko tabu wonon kon yimbe dajbe 107 tan bon yimbe dajbe 107 tan minen burno tampude ko ittude ko ci galleji babirabe men heldi kubeji leydi ndi mun batta kubeji am bir alani yawde wurngo yo wandiyam bundundu wade iwa ko burno tiide ko dum Allah walli onon jibin don koydu alani presque ko woni do ko fuur fo presse o dum don ko dangal ngal fuutan ko be kanyum men gandira ko dangal jono woni hen hewbe batti wiide laddeji di natti welde no wayan noni joni natti babu est ce ari miji ma nyalawma ar dangal usto walla hando est ce daniyan ko be en poti miijade jotaade dum en gollodo e mbele dum en wawi amnati mon fils ene wawi amnade yimɓe fof soppini yimɓe fof soppini joni funti natta so yimɓe fof pini joƴi funti natta minen nde min gari kongo adan hunde hewde ne heeɓo toon addannoɓe koɓe basde andude kono no yeehi ha ɓoyi ɓe gandi sa ari e leydi Allah jogi won gandal gadduɗa e leydi ɓe yimɓeɓe ganda eɓe jeyamma eko mbatta ko aɗa wawi profide e nder duum kono so yeehi hankkadi kamɓe koye mabɓe ko janggi ko garnoɗa aɗa jangginaɓe ko kamɓe koye mabɓe batti jangguinde hankkadi hay hunde ala ko heɓoto mabɓe ɗalngal ustoto
parce que leydi de opinion kala leydi mu jida no djigi problème population mu et problème développement leydi hande hay leydi ngoti bi sonu ta ko hande hobbe ne ngara no bayno leydi yo wonde bismillah ha yo mon ha yo ha yo ha yo bismillah mon bismillah mon bismillah ko ma ronkata kon hay leydi ngoti hande jappata ko sa ari ka ko non sa jappa jonde ma yeli fi wax ni nati adam so min ngani e te jeba min won wo en dalna ri ndeko senegal en dimbe gajbe ko limbe intelligent en de min ngari kongo war sa so min djula de ngara be darna auto tiagal be darna auto ji be mona yeddi min be mona ci no min djulirti ni be mbiya on sa sen senegalais so tawi kalis mo dum sami sa hucci tan sa nyaami a mayam e be kulami e be jeba min kono li ha boy be ngandi dum ko funti de be funti ngati be ngadi be djiji komin portan komin ceba do mabbe ko min nati habde mabbe kessi ko non way hande dan gal ko non way hande dan gal pop gal njida hande kala leydi hande njida adune ndi weta ha yoho ndi weta ha yoho parce que tar kayde hore may indi ande e population may ala al wana njida ni la bokko non bandiraɓe silaɓe musidɓe tedduɓe joni en payat e mawɗumen hono Dawda Hammé Guisé. Dawda Hammé Guisé ko musidɗo jinnaɗo men o hono Abou Moussa Dembélé ɓe gondi e nder laddeji ɗi. Allah waɗi kadi hande o ari ko Allah tan kadi ne addimo o hawriti e jonde nde. Min mbi haade wayi noon alay saago min dokkamo kankone wooda ko haali e wooda témoignage mbo waɗi e fewde e jinnaɗo men o. Ɗum noon Baba Dawda, min jinno andude ko oɗo Abou Moussa Dembélé ko holi kanko. Alhamdulillahi rabbil alamin ko ardi foof mi yetti on mi salmini on mi salmini julɓe pop surtout ma e wursoji nan mi salminiɓe mi jurimama mi yettiɓe kadi an so sawi ko gandumi Abou Moussa Bocar Bandi Koum Mamoudou wonko gandimi de wonko nannomi non nanirimi ni jirimi noon a 80 gadimi nande inde makko e inde mawnam e hunuko mawnam biyeteɗo Hammé Dia to ndenndoji on naati Congo 58 naati Congo kala ndenndori naati kanko adi ɗum Congo subhanallah 52 o naati Congo kala biyeteɗo ko ndenndori kanko adi ɗum to Allah waɗi a 80 hamin to galla men ɗo o heɓɓito wi neɗɗo mawɗo ne rewa ɗo hannde neɗɗo jontaɗo ne rewa ɗo hannde neɗɗo baɗaɗo rew koni ne rewa ɗo hannde mbi mum holi on o wi Abou Moussa Bocar mbimi to jeeya o wi wuro soodi mbimi to fay o wi Farka Dieng min pokkiri min pay garage yiide Abou Allah waɗi min keɗani yiide mo taw wonko lutti min galle wanande hoɓɓe nela tawi min toon yomin ngal jooɗi ha 81 garmi sikkin sasa taw mumi ɗo non nanirnomi ni jirimi noon tawmi denndangal Kinshasa naaɓe kala ɗo neɗɗo jooɗi ne yimamo kala ɗo neɗɗo jooɗi ne yettamo sibi ɗum ko yettata neɗɗo ko ko golle mum ko yimata neɗɗo ko ko jikku mum ko manata neɗɗo ko ko junngo mum emo golla Allah ne hokkamo emo hokka bannde wonno Bocar Sadio Demba Diouf wi hadema jeyde neɗɗo accat jeeyako jeyɗa hadema jeyde neɗɗo accat jeeyako jeyɗa so jeeyi ko jeyɗa ko jeeya ɗum kanko wonno Abou Moussa Bocar Bandi Koum Mamoudou kala ko dañi ko yimɓeɓe jeeyi ɗum tagke ko yimɓeɓe foof jeeyi ko kalanmi ko noon sooginaa ɗum ɓuuri wonde seeda ɓaadi ko ɗo o mawni ɗo o jiɗina ɗo o mawni nde o ummotoɗo nde ko gardiɓe nde o naate ladde he nde ko gardiɓe kala ɗo wonno kanko woni hoore
kene fewje ko kanko kene namne ko kanko kene bicce e bisme ko kanko kene duse ko kanko ko ilido ko kanko yeddobe mi kewandi wonno hada ngande ko kalami ko no wodi Allah wadi moy dum ndebe ngey mbusuma yo wada persita ko jikku makko e balle makko e golle makko e jungu makko wadi mo dum o ummi don min fay busumbure min tawndir ton 81 e dum non ndeben kawru busumbure nde no wi ni ko non nde min badi fedde senegalien ko kanko wada persita taki mo wadi e persita galleji busumbure ne kewi wonde busumbure ne kewi yewobe busumbure ne kewi kono won sarse mo Allah hokki mo don ko be didu ket kanko e dem cilli so hobbe be ngari ko be chapanna neddo dembe jey ni sappo jeetat kanko jey sappo jeetat di heddibe e di heddibe e nawe heddibe ko wuri ha chaba dembane ko gonga ko jontado kono hobbe mum e kanyum fof kanko jey hobbe demba e demba fof ko kanko jey ko kalami go non bi welti sibi dum di andi jeddo mi ala min goni ri non ha ala ko heddi kono wiruno ni laamu ngun ara ko kam seedem be ben ngara ko kam miskine be ben ngara ko kam nyenbe be ben ngara ko kam yimbe yidobe gollude be ben ngara ko kam nangeteebe be ko kam ko biltata yidbe bennude be ko kam dum takimo wadede mawdo resource sahel wonande senegal kala ko dille wuri ko kam Allah wadi nde ben ngari njidum ummotobe galambe be ndi o haani wadete koysi so wadama koysi gonga ni amo biltarno fof heddi tan ko addu passeport uji di so wadama koysi passeport uji mon nebo dañon no kebir don tawala tampe ko dum tan heddino ko wadanta wa kon hando so wadama koysi passeport uji mon kala le kayitaaji mon gasu ko kam dum non yo won koysi laamu burun ni mun halna diskitani tay ko mo muti ko wada koysi ko wada koysi ko bonnani Allah hokkimo zon sanseji ni keegi Allah hokkimo zon belammaji ni keegi holdin sanseji kala wuro ngono fotirno wuro ngono fotirno gondo don kodo don e konnodo don fuko kanko woni jati ko kan ngon senandi kodo don e kodo don e danyo don ko de birti don fo kanko woni jati sena ara sa wadi nyati ma telegram yi hata ko to mako bi mbido den ko wallam no telluri sa yettima garam palace ko galle mako wana garam palace dam ko ngaren haajiji men ne pewnedo ngaren haden nyaamado ngaren haden kebado ko gollirden ngaren haden kebado ko dokkirden Allah hokkimo e sanse makko don o humi otoji joyi goten fof kel mum ko non liggi yida otoji makko golloje ne ja zambien wala ne ja jeyire yido kay ko personnel tan kel ne ne liggi gar ko liggi aljuma bo no ware ngari ngari ni ko bandiraabe ngare jette uddani arjigo bonnani jidinan ne makko gande non seydi gisse emin gandi a jofnani ko podda halde makko ene hiwi nyam golleji makko e golleji makko modde kadi minen dum ko faaro amen nde wonno so tawi wuro dañi baadono Abu Musa Dembele so tawi wuro dañi baadono Yerobas e ko wana beedo dum ko faaro wuro ko faaro amen kadi ne minen sukaabe hande bibbe mabbe tanraabe mabbe daribe hande e yidde lomtadebe hastayi min baba to bangi bamtare wurusugi e kadi ne sugi tv ko dum woni darnde mudum holdum fenyinte golle modde wadde non so tawi min ngari e dedo jonde min tayimo do an odo mo ganduda ka témoin de l'histoire ko kalata ko wana ade wiye ko kaari wiimi ko ko taweda kadi dendangal ko kalata ko ko gonga kadi ko ko weli sonno ko saga amen men goppeteno jokka ha do wayi hadde fuf kono tan ko waktu o tan addani amin
kupuje so Allah jabi ni insha Allah meden gandi sahamu ma aroy jo non baba abu en wayno yewtere men nan sabbito min jinno andude ko hande o hol wasiya mo jogida fewde wursuginabe sabu hanki awi tawno don do ko galleji badadi koosi Allah itidum dum ene jeno e ko dunno mon yaade tannade fittudu wurongo tawno don do ko bulli hande Allah itidum wattidum rubinaji hande wursogi yaaji ko vir Carrefour dendangal aduno o ene fina ene dawa ene wurongo hande o hol wasiya mo jogida fewde e wursuginabe sukabe be danji so Allah jarama jarama kadi musidda mo jarama yati dum be joni ko ko occasion tan parce que mitinano o ma ara wonon ko mo non tinano ma ara kanko hore makko tinano dum on keewi o yati joni tan kawt kon ko wala kadi ko onon nani dum Allah jarama non o jarama e ndinnon tan ko hala ka hala e am tan kanko témoignage ko acce dum kono non kadi bonani parce que no mbiru ma min gilli hakkuna men mabbe o wana joni ngati neddo jittudo dum debbo kam immirma ko debbo kono immirma yedo Abu Dembele ha joni ha hebi tokrabe no bayni do min ko immiri kam dum kanko immiri kam alors dum ko jitti ko gilli woni hakkuna ba dum addi hollude tan koddi gala men ladde le bonani ci nono bonno dum do arata non dum ni tan bon ko mbiyan mi suka dum so gnaa dum be tiino ya be tiino muro ngo alhamdulillah rabbil alamin allah muro ngo yaaji tabi ngo swaata woni ngo swaata o yati so sayi mi so gnaa ko no adam ayi mi so gnaa ko hande ni ayi ko dirante wursogin arako mi meedi en 95 dans une assemblée générale jaka den yalla yurmo babam egudu takko en tawa babam abu yelen donc hewbe en tawa de yettu mi don parole bi mi suba yo yimbe be yobe tinno tinno de e wuro men ngandon wuro ngo kala ne ngarda garas al addi valisma al danno ma yi telli don jogi valis mum tawi danne ni ko wurango ay ko dum kebi joni dum kebi joni ko kalno mi 95 ko dum ari joni ko ummoto nokkuji men ngane danno no wursoji neddo wawa wiide so tamino joni sa jeewi no son guddijin joni bureau di immigration won tawan ko wadi immigrer naati do ne dessa wonde au peu près même si ce n'est pas la moitié de la population wala goddum ko yobi tinno wiide non handi yimbe be tinne le ko hala yobi tinno tan be batta hakkilaji e koye mabbe be tinno kambe wonbe ladde be tinno yobbe ngam wuro soji hay goto andadi do wuro haadi ngati ene wayno hande ƴettude micro ndaroɗa Dakar mbiyata Dakar naaɓe timma ɗe wode nan ɗo ɗe nanani wuro ngo ko noon jogodi waade kono noon kulle mumma eɓe kaaldo gati ɗaade hen jettaki toon taw eɓe kaaldo yoɓe tinno ɓe mbatta hakkillaji e koye mabɓe kadi ladde nde yo ustu doole mabɓe e ladde kala dañɗo toon konne arani waɗɗo investissement ene haɗa ɗum ne waɗa ɗum freine yaade ladde yo wat ɗum ɓuri mudde ɗum tan basito ɗum kadi yooɓe nandir tubakoɓe mbi ligno fait la force nandirde force ko ɗum addante neɗɗo wuleede force ko ɗum addante neɗɗo teddineede ɗum addan sa yi yimɓe ɓe ndendi kala renduɓe laamu suusata ɗumen goɗɗo suusata ɗumen so gueɗe ne pecce gueɗal mumen itte so tawi ndendi ene wayno pittiɗɗi sa ƴeewi fuɗol gotol a jikki ɗum helde ɗum no weeɓi kono kuɗi ɗi so ndendi kuɗi ɗi so ndendi hay sa wonti taison walla boomo balla joyi wiide ni aɗa hela awa helde noon dendal way voilà min ko ɗum mbaɗmi conseil sukaɓe sonnaa yetti Allah
dettugol am Allah noon ko mi haali par ce que Allah accudema hokkuma balɗe juutɗe haa ɓiye mo jibinɗaani ara walla jiɗin ɓiye ara ene walma interrogé kono yiɗa wadde wittude no gonu ɗon no ngardunu ɗon ɗum ko yettude Allah, yettude Allah. Ko kaalami ɗo ko wonɓe gonbinomi ɗo ladde nan ɗo e wuurhen ma ina leydi. So tawi eɓe jogii eɓe uddita télémono maɓe keɗo haalam ka, so ɓe keɗima haalam ka Allah ne andi maɓe gadmi ko gonga kalmi. Mi salminiɓe noon kala neɗɗo mona uddita télévision waɗono sobiki mi salmini ɗum indi mum e yettoyde mum. Kadi ɓe jaafoomi so wonko kalmi tawi mi ɓurtin haala ka walla wonko kalmi haala ka wona haala ka foni haala. Ɓe jaaforomi ko neɗɗo tan wayi noon, neɗɗo tan wayi noon. Bon haalde ko haala so are ma tan a haalan woɗoɗo kalɗa noon ɓe mbaɗa corrigé mbiya ɗo oɗo point a fotaade yettade ɗum walla o point a ɓurtini. Kono kala ko wawi hen wonde ɓe jarnoɓe jaafo. Alors min kam mi weltaram woni hen tan ko garɗo ɗo wadde mi interrogé ko ɓiyam ko jiƴum ɓiyam ko sehilam ari namnaɗim minen ha wiɗum ko gandumi. Kadi neɗɗo haala tan ko kawɗi, so neɗɗo yeehi yeɓoyde pijin so arti galle moɗon komo jiiɗani ama toon emo jiiɗani jimo toon ɗum tan kaltata galle mon to mi yii kaari wi ni walla kaari wi ni min nene kaalimi tan ko kawrumi ɗo ko kawruɓe wursoy ko mi haali ɗum Allah ne andi kadi onoon heɗɗotoɓe ɗo ɓe fo oɗon gandimi hawdi ɗum e wursoy. Ko mbimi kadi ladde he ko Allah ne andi mi haali onoon ɓe gonduɗomi ladde ɓe fof kadi oɗon gandi ko kalmi ko gon eyi mi yetti Allah noon mi yetti soodi tiɓi mi yettiɓe kamɓe arɓe ɗoɓe. Onoonne kadi mbiɓe ñaaji on so tawi wonko kalmi wonko wonno ɗum wonɗo ɗum waye moon mbiɗi ñaaji on jaafo. Si kala haala ka yooɗi feewi ko adi fof minen ne emin jettuma kadi ne ko minen tan ni poti yettudema saabu ka jinnaɗo amen no mbiɗa ni no wayi fof haysoko fodde oɗo waktu min dillinima emin ñaagui yaafuya to min goni ɓiɓɓe ɗo. Kadi ne emin jettuma saabu nde min gari e ma yidde yewtidde ma yidde waddude ma ndewɗo yewtere a newni mbiɗa min ko mbuɗumiɗo mbiɗo woni disponible e yewtidde moon nde ɗo yewtere kono kadi ne mbiɗo woni disponible e yewtidde moon hayko wona nde yewtere taw ko yowiti e hanki ko yowiti e ɓamtare wursoji ko yowiti e développement wursoji. Donc noon wursoji alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo yoni yeeru. Miɗen jetta dendagal mawɓeɓe Baba Yero Bass min joddinoma ɗo, jinnaɗam musidɗam Ablaye Coum Sala min joddinoma ɗo e mawɓe he wodɓe. Donc noon dendagal mawɓe wursoji wonɓe ɗo goto e moɗon foof yo jottoro ma ben nde soogi TV ari e muɗum. Woni fanare amen noon ko yidde hebde ko Allah hokki on ko nde wonno mawɗo ɓe mbi wona Allah kono ɓoydi e Allah. Wonko Allah hokki on e gandal e haqqilantagal ko ganduɗa ene nafta min ko jooɓari wonanta amen e nder gurdam amen. Wadde so Allah jaaɓi mamin gar min jooddo e moɗon jewtanon min hanki. Ɗum noon yewtere nde hande wayini ko yewtere ɗangal Allah addiri ɗum ni moƴƴiri ni yoɗiri ni eɗen teddidiri hen dendagal aniyankoɓe meɗen. No mbimami ni hande soogi TV ene yeeɓe partout to Amérique to to Europe to to Afrique. Dendagal kala to ɓiɗɗo wursoji najo woni ɓiɗɗo Afrique najo jaaɗo toon gam ɗangal en teddiniri ɗum jonde nde. Ɗum noon Baba Abou Allah jarama a jarama. Kono noon kadi ne Dawda Hammet Guisé annene Allah jarama a jarama nde tawtoreɗa jonde nde. Kadi ne kalɗa hen ɗiɗo haalluji moƴƴi ɗi ganduɗa wonni minen komin gandano ɗum e makko hayso tawi mawɓe amen gandi e makko kono minen kam min gandano ɗum e makko. Kono kam ko famɗi foof komin gandi e makko e min nananno ko moƴƴo ko jaajo ko karaysire ko darniɗo yimɓe to caggal leydi anne a ari a waɗi ɗum confirmé. Ɗum noon en jetti Allah e nelaɗo muɗum. Wonno koɗo men ko baaba men Abou Moussa Dembele ɓuuɗo andirede Abou Mboumba mo ganduɗa ha joni ko kanko woni consul honoraire du Sénégal toon to Bousoumbourg yantude jinnaɗo men Dawda Hammet Guisé mawnum Demba Hammet Guisé toon to Ndendori. Karallagal ngal joguino ɗum ko Abou Demba Seck mo ganduɗa ko tokar makko kañum INRA présentation ko musidɗo moon Mamoudou Sow. Ɗum noon yewtere men humpiɗa men min dokki moon aadi ha yontere faade inchallah rabbi on jaa.